ena malama neldal dañiyo neldowo yetto neldaɗo e nder balɗe tati walla joyi ono paami jofima ko fret alouseyni jaayi cargo ummorade Dubai à Dakar place makka no tawe sera commissariat des aslem kala joguiɗo bagage Dubai walla jiɗɗo sodonede ɗon bagage to jokkudire alouseyni cargo ma heb bagage mum e nder balɗe tati ha joyi prix tono ummo toon alarba e samedi taw arata kay avion aɗani ɗon saba eɓe mballo jiɗɗo dañji visa Dubai wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu 77 111 43 21 walla 77 459 03 31 walla mbaɗa numéro mum Dubai tagal indicatif mum 971 551 768 253 numéro o WhatsApp bandira bagage natti lelde e lawol Dubai Dakar.